Bismillah. Aduna mi woyo aduna mo keddotoɗo wodani mo garɗen tampude foftere weɓani ƴewɗo haajuji e goƴaji ɗi nandani goto foof kono fiya umata lurani e o aduna sa miijima mbiya ɓoyde jarani aduna kewɗo jarabuji ɗi dadde weeɓani lawol ko gotol woccugol rewde weeɓani ɗo kaɗaɗi keewi giɗaɗi famɗani ɗo jawdi fonda e wonki warda e hunde wonani ndereru heewi nunɗal wodani yimɓe elle liɗɗi mbawgo moɗo wukkidde wodani ko haɗi miijoɗen ko arata haytani kala ko woni e leydi ma wonto leydi maydi hay goto ɗaccani poɗodiral leyɗere saɗa yaha hay sibra ɓurani golle bonɗe gam jawdi ndi naworde wodani kala ko ndi heewi saɗa yaha 7 métreji a ɓurani fileyema ha tiiɗa taw ɓortude wodani taw aɗa woppi kewɗi ɗi dande memani tourniɗo tara ummade wodani koni ko aade yurmini nde battane belani ɗo yiɗɓe goppayo aduna murtade wodani ɗo giɗo dusata giɗo ha nannayi gaska ɓernde welani rewata hen tan ko ceerago e yewende to haaɗi wonani mo yewni mayɗo yewende mum gasani saabu ma abbo mo jiidal wodani wadde batten hakkillaji men e o aduna so jumre waɗani kala ko cikaku waɗi so mango ittani on yo andu janggo batani mum pewani koye o aduna dañete lakara mo bonani koye o aduna gollante aljanna koye o aduna gollante aljanna mo nadde weeɓani jomam ya yaafumi tawde min timmani ya ɗawmi nge jeyge nge dadde weeɓani mbaɗa min e yurmede ma hewne nde famɗani ya dandumin bone nge jeyge ngo ñifoɓe godani amin amin ya bajja mo hono mum wodani ya dandumin ñande dadde weeɓani lamtoro sall Abdoul Tokosel gorko mo ndulmaji demde e sawtol hawli demde so walla Fulfulde